Windotoɓe Bowal Ganni rendo pinale neesu yo jame kisal e yurmede Allah wone e nder jokkol ɓen yaadunoɓe jobba Adama Aissé Limane Siré ina jeeya hen biyeteɗo Alpha Abbas Ati. Alpha Abbas Ati ko anda e makko heewani kono iwdi makko ko Rindiaw. Kanko o abbi walla o yaade e l'âge Oumar koye 1846 hitande ujunere temedde jeetati capanɗe nayyi e jeegom. O jeeya kadi e adiɓe e Cheikh Oumar suuɓi ngam dartoyde yimɓe e nder Fouta fof. Goɗɗo o wiyete ko Ceerno Djiby Ɓan. Ceerno Djiby Ɓan jeeya ko wuuro no wiye Jowol. Kanko Ceerno Djiby Ɓan ko kanko ardino kono ngu e janngu for mbo Matam mbannogo ñande 11 lewru mai 1857. Goɗɗo kalaɗo e nder ɓen koninkoɓe dardiɓe Cheikh Oumarul Foutiyou ko Ceerno Haymoudou Sidi Ndioro Ba. Ceerno Haymoudou Sidi Ndioro Ba jeeya wiyama e adiɓe jebbilanade Cheikh Oumarul Foutiyou. iwdi makko ko Hoore Fonde. O jeeya kadi e ɓen ɗon almuɓɓe suɓanoɓe ngam yaade yettinoyde kabaru wonande Fouta Toro e sahade Cheikh Oumar fawi jungo mum e Nioro, ngam kadi ƴettoyde sagataɓe wonɓe aroɓe ɓeydude sembe e rokkudeɓe jungo. Wiyama ha joni e nder deftere nde tumniɗen nde witende Histoire du Sahel occidental du Mali taw windi ɗum ko Abdoul Aziz Diallo. Kanko Ceerno Haymoudou Sidi Ndioro Ba mo Hoore Fonde ko kanko kadi suɓano ngam joƴƴinoygol ɓen ɗon koninkoɓe umminoɓe to Ɓundu o waɗani ɗumen ñiɓirde to Nioro to. Caggal ɗum kadi ko kanko neleno to Amadou Mo Amadou lamɗo Massina. O nelda noon ko saabu gandal makko. Wiyama e nder nden deftere nde kalɗen joni e on ɗon fartange o yaadina e koninkoɓe laaɓtuɓe andaɓe sanne. Elhadji Oumarul Foutiyou tottinomo deftere makko witende Safinatu Sada ngam o ɓuuri wawde tengtinde e ɓeydude gandal makko, kono kadi ngam ha hande o wawa yaade toon so yeehi toon o wawa haaldude e Ahmadou Mo Amadou. So Ahmadou Mo Amadou ina wawi tawtudeɓe moƴƴi, so tawtaniɓe kam wasa jingudeɓe e saaha ndeɓe kaɓata e wambarankoɓe seego. Ahmadou Mo Amadou wona tan salima kono waɗi feere ha neli balobbo yo yaato aali woyteelo beela so tawi nelaɗo ari toon on kadi salo kamɓe fof ɓe ndumto Cheikh Oumarul Foutiyou e kono mo. Ceerno Haymoudou Sidi Ndioro Ba caggal nde Cheikh Oumarul Foutiyou wirni ñande 12 lewru février hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeegom e nayyi. Tawa kadi omo jeyno e goto ɓe ganduɗa ɓe ko heeriɓe ɓattiɓe ɗum kanko wonti watta général kono Cheikh Oumar kono yon saaha koye garrugol Tidiane Amadou to Bandiagara. O waɗa kadi e ardiɓe on ɗon nokku. Ceerno Haymoudou Sidi Ndioro Ba mo Hoore Fonde ina anda to banggue karay siragal kono kadi neɗɗo kewɗo peeje e ƴoƴere. Ko ɗum ni saabi haw hepti bandiraɓe makko fulɓe witeɓe fulɓe Fakala kono kadi e hunde fulɓe Massina e on saaha kadi o heedi kisal e nden ko ɓen. Goɗɗo o ko Elimane Rindiaw. Elimane Rindiaw ina gasa to banggue iwdi makko daabi odeji o jeeya. Kanko e Mouhamadou Ali Doundou Kane e Ceerno Molle Boubacar mo Cilogne yantude e Ceerno Saliou Siré Harouna Dia e wiide Abdoul Aziz Diallo e nder deftere nde kalɗen nde ɓe goni suɓaɓe e nder nokku Bossaya ɓe Cheikh Oumar ardini fergo faade Nioro. Wiyama wonde caggal polgu tubakoɓe
ɓen ni jaggimo ƴettimo mbaɗimo gardiɗo fulɓe fuutankoɓe ɓe ko adi nde eɓe mbaɗamo e jimandi gardiɗo commandant mo Nioro wiyama wonde ujunnaje 3,500 fuutankoɓe nawanoɓe on saaha alay sago taw nawa koto kay taw nawiɓe ko capitaine Sensarik e gardugol Archinard ɓen ɗon o waɗano mbaɗano koye jimandi makko ɓe mbatta e jimandi chef de canton e hitande 1919 goɗɗo o ko Boubacar Ali Dundu. Boubacar Ali Dundu kan kañum abbiti kono Cheikh Oumarul Foutiyou koto wuro wiyetego Fara Banna e hitande 1959 ina hawre lewru novembre wiyama ko koninki mawɗo kono kadi ko kohowo e nder fuutankoɓe nde ummi nokku mabɓe lomtinomo toon ko biteɗo Mouhamed Mahmoudou Ali Dundu onne kadi wattindi ko abbade Cheikh Oumarul Foutiyou to Nioro to on nde yeehi kañumni lomti ɗum ko biteɗo Saydou Mahmoudou Dundu on ɗon ɓuri andirede ko almami Abdoul Boubacar e ɓen koninkoɓe Cheikh Oumar ina jeeya hen biteɗo Alpha Ousmane jeeya e généraux ji Cheikh Oumar ɓurɗi mawnude kay wiyamo ardima kunu 1,500 sagata ngam yaade e guuri malinkoɓe ko wayno Bafin ko wayno Bakoy ko kanko kadi darni tuɗɗude wonde to wiyete Murgula hakkude Kita e Ñaga Sola ko kanko kadi waɗi ha Fula Dugu Jebbili on ganduɗa ko biteɗo Mèche haala ko ƴettiti deftere Abdoul Aziz Diallo nde holliri wonde ñande alarba 21 lewru novembre 1859 Alpha Ousmane kañum e koninkoɓe mum tawti Cheikh Oumar koto wiyete Merkoya e on saaha ɓe gardi e Amadou Lamiɗo Julɓe ko ɗum saabi ni kanko koyngal kunu makko wiyete ko kunu Murgula ina tawe hen koninkoɓe hewɓe e Elhadji Oumar tawa ina woni hen ko koyɗe 5 e jungo woto ɗum ko kelmede koninkaɓe koyɗe 5 ɗe ko koyngal Ngenar taw ina tawe hen ɓe ganduɗa ɓe ko fuutankoɓe ɓe Ngenar koyngal Boseya banggue worgo taw ne tawe hen heɓɓe banggue worgo maayo Sénégal ɓuuri tengtude e guuri Agnamèji yantude kadi eɓe ganduɗa ɓe ko yarlitiɓe ƴettaɓe to wiyete Karta yantude e Diawarankoɓe ha e Massa Sissi en yantude e ko wiyete Karagos koyngal gongal ngal ko koyngal Yirlaɓe ɗum ɗon ko ɓe ganduɗa ɓe ko ummiɓe e province Yirlaɓe kañum e Law e Hebbiyaɓe yantude e woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe ko yantuɓe mabɓe to Khasso to Diafuno to Bakhono kañum e fulɓe ummiɓe Guinée woni Fouta Jalon koyngal gongal ngal ko koyngal Toro ina waɗi ɓe gandu no soomi ummiɓe e nder falde Toro nde yantude ummiɓe Bungu ɓen ɗon tawtoyiɓe woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe ko ƴettade to wiyete Guidi Makka koyngal gongal ngal ko koyngal Jofuno ina watno fulɓe ɓe ganduɗa ɓe ko iwɓe Toro kono kadi woɗɓe ardunoɓe Elhadji Oumar taw ummi koye leyɗele Hawsankoɓe e woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe ko fulɓe wonnoɓe diine goɗɗo tuubɓe hani e koreji ɓattiɗe Elhadji Oumarul Foutiyou Tall ina jeeya e ngal koyngal ina wawi ɓeydede hen kadi ɓe ganduɗa ɓe ko sofaji wonnoɓe jimandi Boytou Dembélé inde mum tigui rigui e wiide Abdoul Aziz Diallo e nder deftere mum nde ko Kourou Batu e nder ngal ɗo koyngal Elhadji Oumarul Foutiyou e hoore mum ko hen jeeya kañum e sukaɓe mum ɓesgu mum ha e suddiɓe mum joguiɓe nguura lowoɓe condi ha e joguiɓe kaɓirɗe e kutorɗe ɓen foof ko hen jeeya koyɗe nayyi ɗe jalti heddi jungo konu noon ne taweteno hen koninkoɓe wonɓe e jimadi Alpha Ousmane mo Murgula to banggue juɓɓudi kadi nguɗo konu waɗi ko heedoɓe yeeso waɗi suɓaɓe gam yande e tataji mahanoɗi taw ko ɓen ɗon joguino ararayi o waɗi woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe ko moftaɓe so tawi hunde nde hiisi ɓen ɗon ina wayna gona arwaɓe caggal mum wawde rokkude jungo walla yande e dogde Alpha Ousmane e gardigu ngundon konu hollirama wonde waɗi gueɗal timmugal ɓuuri tengtude e keptugol taw kadi koye mbadi jaam yamagal nokku seego
caggal nde ɓe kepti nokku biteɗo Sikoro ñande 9 lewru mars 1861 ko kanko Alpha Ousmane suɓano gam jokkude e rewde ɓe ganduɗa ɓe ko bambarankoɓe ha yetti nokku biteɗo Nafu. O jokki haare ha to wiyete Tuuna, ɗum ɗon koye nder Baninko, e nder juɓɓingol e kisal e nden ko nokku Ségu ko kanko suɓano gam kadi jogade gueɗe wuuro wiyetego Dangusu. Dangusu noon tawate ko ina abo e 26 kilométre hakkude mum e Sikoro. Caggal birnugol Alpha Oumar Ceerno Bayla e Elhaji Umarul Fuutiyu ko kanko nelno kanko Alpha Ousmane gam yaade waddede gari ɓe gara e Ba Lobbo kañum e Kunto Bekkayi wuuro wiyetego Sege noon woni koye nder jimadi Kunari hedde Hamdallahi. Ko ɗon kanko Alpha Ousmane o wara koye lewru juin 1863 e wiide Mouhamadou Aliou Thiam tawa ko haala ƴettit ko Ceerno Abdoul Aziz mo tugniɗen e deftere mum wiyetende Histoire du Sahel occidental du Mali ko ɗon ni haareji mawɗi Cheikh Oumarul Foutiyou kaaɗi caggal polgu ngu foola Alpha Ousmane. Hamdallahi on saaha ko nden fawa jungo hakke lebbi 9 caggal ɗum Cheikh Oumarul Foutiyou naato e degembere mo Cheikh Oumarul Foutiyou jogorani yaltude ha abada. Alpha Yaya goɗɗo ko biteɗo Mouhamadou Seydi Yanki jeeya koye ɓesgu Seydi mbo iwdi mum jogui koyngal to wiyete Soria e iwdi ndi gondi jogui koyngal to wiyete Alphayiya. Koye mabɓe yaltanno Almami Fouta Diallo ko neɗɗo mo ganduɗa o ko joom konngol wonno nananaɗo kadi toon to Fouta Diallo to yeti. Garangal makko kadi e kono Cheikh Oumar woddi ko ɓeydi sanne gam ha hande darade e sembinde kono kadi e hirjinde e nder gotagu gam darade huccidde e Gimba Sakho. Gimba Sakho kanko kam wonno mawɗo jallunka duubu gendi ndi ganduɗa ndi ko hen taweteno dinguiraɗi e wiide kanko ci Abdoul Aziz binduɗo deftere nde ko ɗon fuɗɗi hare nde ɓe umminno e ñande 21 lewru mai 1854. goɗɗo o ko wiyete ko Koli Modi Imam Sahadou Sy. Koli Modi Imam Sahadou Sy iwdi mum koye Sisiɓe Ɓundu omo tawa degembere ni Cheikh Oumarul Foutiyou natata e hayre. Kanko e hoore makko mo jeeya eɓe malinkoɓe ɓe jaggono caggal mum o woppa Tidiane Amadou e darde mum mbaɗi feere ha o jeeya e heɓɓe dimago mum. O jeeya yimɓe ɓe ganduɗa ɓe kadi ko joguiɓe konngol sanne to Bandiagara mo ganduɗa o e on saaha taw wonti nokku lamorgo Tidiane Ahmadou gila Cheikh Oumarul Foutiyou wirni e 1864. eɗen gandi ni toon to Bandiagara ko toon Ahmadou Lamidou Julɓe caggal nde tubakoɓe tampini ɗum ko toon o mooloyi. Koli Modi jaɓɓimomo sanne bismimo e nder on ɗon nokku hetti kadi kisel makko. E on saaha noon o tawi no jooɗi toon ko ɓi Cheikh Oumar biteɗo Muniru Cheikh Oumarul Foutiyou o ñaagui on ƴettata jappere nde totta ɗum Ahmadou Lamidou Julɓe. E nder ɓen ɗon yaaduɓe Cheikh Oumarul Foutiyou haalaɓe e nder deftere wiyetende Histoire du Sahel occidental du Mali 1850-1960 Abdoul Aziz Diallo ina limti hen biteɗo Siré Adama. Siré Adama ina gasa tawa ko baɗum Cheikh Oumarul Foutiyou. Kanko ne o jeeyno koye ardiɓe konu ɓe jeeya kadi e dariɓe haaɓe kefti nokku biteɗo Dramane kañum eɗo wiyete Caméra. Dramane e Caméra gonno banggue worgo ngoral maayo Sénégal ngo. Mo wonno on saaha biteɗo Mokhtar Adama on ɗon ko miñiko on ɗon wara koye haare Sansanding e nder diwan Ségu hande le lewru septembre 1865. goɗɗo ko biteɗo Yeroba jeyama e almuɓe Cheikh Oumarul Foutiyou ɓe o hooli o jeeya kadi e ɓen koninkoɓe warinoɓe gam heɓtoyde guri baɗene Jabali baɗene Toura e baɗene Dakuna gonɗen koye nder diwan Ségu. E nder ɓen ha hande ɓe Ceerno Abdoul Aziz Diallo limti
ina jeeya hen Boubacar Takko Bali on ɗon ummi koye nder diwan mo Toro ko gandaɗo kono kadi ko gardiɗo kono o ardimo janguji kewɗi badɗi ha diwti balobbo e wondiɓe mum garnoɗo yande Cheikh Oumar to Ségou ko caggal ɗen joljole ni Cheikh Oumar ari joɗade e wuro witego Kirango nde wawi dartade Ségou Sikoro e woɗɓe limtaɓe hen ko biteɗo Allahdu Sampolel Bari on ummi koye wuro witego Madina Sampolel e nder Ferlo e nder leydi Sénégal ko miñum walla mawnum Amadou Sampolel général laamiɗo julɓe baraɗo to wiyete Luwadu e nder Nioro omo anda saabu jambaragal makko Allahdu Sampolel Bari kañum ne wara koye wolde cayawal goɗɗo o ko Alpha Amadou Seydou Tall on ko mawnum Cheikh Oumarul Foutiyou o jeeya kadi e jangguinɓe Cheikh Oumarul Foutiyou kanko o maayi o wirna koto wiyete Ségou so weeli Allah e nder tongode men arore ma en jekku e Alpha Oumar Kaba Diakité e woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe ko yaaduɓe mabɓe ndewen deftere nde haɗo Allah hanni en foof heɗotonoɓe Bowal Gani Rendo Pinal e Nesu e nder nde ɗo tongode ko ɗo min kadde mon on jarama.